أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما نافعا مباركا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرى مسيب جلب تدب تدرب الإسلام باون غود ولو ولو والله سبحانه وتعالى بغوري كدووني كتون غول اندو لو رسوما اندي هتان ولور اتمت ناي اتشابن ناي اناي فرقل الله صلى الله عليه وسلم ونهو رحيل كتسان كاران كت هورا 2023 اولتاني كي الله سبحانه وتعالى tawnu nodo en suuma ye rowani o tawni en hikka kadi yo tawnu en kadi timmodne no tawniri en fuddornen do joni torki Allah yo Allah hon jaban en o holla en kadi timmodde o kay kala mojjere ko dabba en der lewrunu ya rabbal alamin en torki Allah subhanahu wa ta'ala be tawa ka be fu be o tawnaare be ngari fu yo Allah taw har Allah hon yafike be si o jettiti be wondude dendangal mawbe meden wurbe fatibe en turki Allah subhanahu wa ta'ala hande ko nyalande alkamisa nyande go sumaye 2023 mi turki Allah sabu teddugo ndule wuro sumaye kala mardo ande ko Allah wa itude yo Allah itammo mi turki Allah kala nawnudo ko Allah mari cellal yo Allah hon dikkimmo mi turki Allah kala nawnirado yo Allah hon sellinammo kala mo biddo mum boyli ko Allah woni fewno yo Allah hon fewnammo kala jogibe bittendeji ka galleji e ka golleji yo Allah on ittambe bette bittere den luntinana be welo welo marbe bakkatuji fo di jandi di fandi di suudi di feñi ala ya foto do bakkata si wona Allah yo Allah ya fala ya fo den dangal marbo bakkatu foti o falju foti o hawru foti o tewi foti no jandi foti no fandi foti no suudi foti no feñi foti mo ande fi mum foti wanda fi mum en toriki Allah subhanahu wa ta'ala marbe ben e meden yo Allah hon beydambe wada barki be jogaki ben kadi yo Allah hon okorbe ma porbe kaydiji ben yo Allah okorbe kaydiji wondudi nafa e barki be mara ben kadi yo Allah okorbe kaydiji wondudi nafa e barki leydi meden di lagine yo Allah mo'inan en lagine okkor en lambe feewbe nundube hulobe Allah yidube lagine yidi bibbe lagine enen lamater ni kadi yo Allah wadu en lamater feewnde nundudi hulondi Allah teddinaybe ardibe ya rabbal alamin bawrun do insha Allah haray ko alluwal meden sumaye ngal wowungal ngal woni ko fuddiden hande yalla hollu en kay timmo nen chapantati sumaye so hollari en kari dum yalla taw haraw yafike en so yettiti en haray insha Allah nyande be nyande wadai alluwal sumaye ngal si moyo wo o moyi kono ko woni tun haray lereji din di waway sertude seda wonde en wadai di telen wanwa 15h on lere Paris wonde en wadai di telen wanwa 17h on lere Paris wonne wadireedi jemma ko honnu wa inon sanzu gollereji din ko selon golleji din kara yara ko hara insha Allah son yari kala wa paz mere lawol kisan e paz yi luttu din do de dina tv hara insha Allah on wawa yiude alluwal suma yenga hara hande alluwal suma yengal ko honnu won e yewtude hara ko buri rabbidude insha Allah toro Allah ya Allah wadu hara ko fi Allah mi yewtiri onon kadi dariro fi Allah fi nyara yon sabi Allah haray ko fi labbinangol Allah gollal ngal hara kala ko golleten hara ko fi makko gollirte musibe julbe teddube dewe den hide wadede mojja golleji mojjudi hino gollede mojja kono hidi mari sharti sarti burdo e sattude e golleji din fu ko wadir gongol fi Allah kala gollal ko wiyete kon dewal singal wadiraka fi makko kanko Allah o yoboyta ngal haray ko mo wadirda ngal fi mudun on haray ko non woni ko yoboyta joddi gollal ngal yonno yi Allah dando en do en horude madun en zakkude madun en julude madun en ittude go sadaka madun en jokkugol en dan tarahina fi makko mi yettay misal gotal ko burata sonjude en ene wombe leyde Europe America ha Asia ko pihu ngotum en go a yettay do jawdi man yangani dano labiri nelda do goddo ka meden ko andirta o hendike mbudi din ko sitay o nodditarima so nodditarima fiw haray tigi tigi on o hendo yikedi so hendige kan wala may noddi tude wi a albarka wonde non si a ardenari hakkel ay nay min okkorta do hande kadi ma dum min eldita ta mu hande kadi ma dum do musa ma ka bernde ma dum min sa hay ko nabanno da mo haray ta girdu non ambani adam on ene wombe gabe an gollitir nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala on dali don
innama nutimukum liwajhillah ko me woni nyammenirde o men okkoriran ko fi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura men falaga juude modon joddi wona hay jarnede wiede albarka haray enen ga fu hiden jonnondir ga on digi nodditari wo ko dum holli haray o hen loyge koddo haray buddi marsi joni haray enen wadiren liwajhillah fi Allah subhanahu wa ta'ala on tawne e ben jeddo be benelaado sallallahu alaihi wasallam maki wonde ma yimbe jeddo no ton Allah wado yebe kale doodi arsi makko yawmal qiyama nyande tawata doodi o ala sina doodi arsi rahman no tawa e ben jeedi dobe ittudo sadaka o suudi hara jungo nan ngon andari ko nyama ngon okkitiri eto tun ha fillita wonde ma o hendike ko wadir noda ko fi Allah fi yo Allah yobe Allah kan hino andi pellete awadi dun do وما ربك بغافل عما يعملون يوم ما ولسداك هاري توروتو دين كادي بي وناابي انلدد وناابي اوكوريد بن سي غودو يانغوري يانغانيكي جاودي ااندا كو هونو هبيري او سيليني دون سيدا او ييتي دون او ميجيتيكي ها او هانديندينيما اي ماجي ايي ها هندويكي مبودي دي انغاري واكيل وادا هاي سايكو سمين ما ديميل ما دونكا كونيكسيون كونيكتودا نودامو اينا البركه مي هنديكي يالا يوبي كو بوري مويدو هنجوتي anka ita ronke no mudun do ne la rasul sallallahu alaihi wasallam yashkurin nasa lam yashkurillah kala neddo mu anditanta yimbe be haray wana anditano Allah anditu o ko nabama do ko wana nyamande andu ko nabama do ko wana farilla andu ko nabama do ko wana ndondi sakko hara on senday woni kono pellel so nabani ma hayse ko 10000 hayse ko 50000 ko difandi o ko difandi ando meji di fima o yidane o handindimma e moddere den anka di ettu haystay ko e din don noddamo inna kari albarka mi weltike yo Allah yobe ko buri moddude en joddi ne la sallallahu alaihi wasallam maki sa du anike goddo ha inni jazakallahu khairan yo Allah yobe ko buri moddude en joddi haray du'a hatti ko buri moddude en joddi fa ko sa hebi janna har ko buddo to de on jannatul firdaws ila ala yo Allah hon okku wombe okkorde ben okkora kadi wona be okkorede ben beydana wombe okkorde ben okkortebe ben kadi yo Allah okkorbe kambe kadi ko be okkora be iwa wonde okkortebe ya rabbal alamin في هون نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ماكي اليد الاولياء جونغو وونغو دونغو خير كونغو بوريا مويدو من اليد السفلى ادي جونغو وونغو لينغو انكادي وونو اوكورتو اوكورو واتا وونو اوكورتيدو وونو توريتيدو واتا وونو توروتو نياندي بي نياندي هاري نون نيدو فو نيدو يو بيدو وكيلاده نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ماكي دي غودو جاتا هيمباري اكيري اتينيندي او يها او سوبا او سوبيتو حكوندي بوله او جاتا دون او يها او ييويا o nyama lakere juude makko ne ko dum buri o fontude jongo makko ngon o toro yimbe men be okkori mo wo ma be ronki mo okkorde dum do woni tobbere araner ne yo Allah o yobu wombe okkorde ben ko buri mojjude e joddi be ittani anu be ande yo Allah ittam be ande be ittani wela be hege yo Allah dandube hege be dondintini dondabe yo Allah dandube donka yo Allah lontinam be ka be itti do ya rabbal alamin tobbere dida bere den ko toroto den wombe nabude wanaabe okkorede fu ko labbingol anniye on wadira li wajhillah wada fi Allah mi yetta ila o misedidi yimbe e wi makka be yeyi ha madina hakkune makka e madina ko 450 kilo kilo temenna e chapande joyi be immi be yehi taybe yako yari ko fi Allah tay o yako yari kanko wana fi Allah tay ko yari ko dargo so hebo yeyto sonnaaju mo yamuno so waway mo jomboyde Allah subhanahu wa ta'ala woni ka sengo do kammu jeddabu onuli Jibril ko hombo nuli ko Allah ko hombo nula ko Jibril ko e hombo woni ko nula ko e nelaado sallallahu alaihi wasallam nelaado sallallahu alaihi wasallam maki man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha wa imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi kala yudo makka yai ha madina tay ko fi Allah wa yarno joddi makko ni wato yai ka Allah yawmal qiyamah kala yudo kadi makka yeyi ha madina tay hari ko fi o sonnaajo do ara joddi makko non no faade konko ferie mudum ko do tawoyta joddi ka Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamah jonno ndare musibe julbe teddube kilo te medde nay e chapande joyi tay goddo yeyi dun do fu yangi ke dun do fu tay hina fi Allah yo ando mara joddi ka Allah yawmal qiyamah watta ne hakke si dun don feji anditen kadi bur adetebe hubbitiro yede yite ngen yawmal qiyamah adetebe hubbitiro yede yite ngen yawmal qiyama si heferbe ben e fasigibe e nafigibe naade ton non fi sunnede ko karamo ko be ben e yanbe shahid ben e marbe jawdi ben burbe teddude ben ga hore adna ko be do kadi adete hubbitiro yede yite ngen yawmal qiyama ko fi hon dum karamo ko jom
karamo ko jom o jannirano fi Allah o wajirano fi Allah haraka der berne mako ko fi yo hebu inde ko fi yo lollu ko fi yo mante ko fi yo teddine kono pellet o labbina nanu Allah gollanga Allah lando yo mako fi hun wadanno da o inna mi wajirno fi ma mi jangirno qur'ano fi ma mi wajirno fi ma Allah inna fanay malaika be fop inna fanay ko wadirno da ko fi ya mante ko fi ya to ko fi yo inde ma de wole wonde makari hino yida dum wona no maka adna Allah ina nange mo daso mo kolmo mo jolkom mo bugo yo dom mo kaneri yite jahannam be lando kadi marno do anka de a ittino jawdima aw kino miskinbe al yatimabe a huntinino o fi hon wadanno da o inna ko fi ma an Allah Allah inna fanay malaika ben inna fanay ko wadirno da ko fi yo inde kari ko dokko kari hino okka ko kari huntinta do kari hidande be hidande o huntinay goddo tampata ka woni wowla no maka adna ko wolino da ko fi dun do Allah yamira malaika be yobe nangumo be kolbamo be jolkamo be dumbamo be bugo yomo be dasiramo yeso makko be namo tagel yidi be hadda yalla dan den tawede o do kadi tammo on ko hombo o neddo waddo yando shahidi habudo tawata kala kadi juldo mapi o itanay mo mapu ne makko ne kala ka gere yaha ko o fole sitay himoton o inna ko fi hon wadirno da inna mi wadirno dun do fi ma an Allah Allah inna fanay malaika be fo inna fanay ko wi anoda ko wadirno da fi dun do ko fi yo ina kari ko jambaro kari no suuse kari no yogi dole dun don wawla noma amara njoddi ka anga o do kay nange kolbe jolke o dasire yeso makko ukko e kaneri te jahannam yonno musibe julbe teddube sitay karamakoobe ben ukko yama sitay marbe ben ukko yama yande shahidi ben ukko yama kaneri te jahannam haray ko sabu honno sabu pi hu gotum bet sabu ko be labbina nanu Allah gollanga turi Allah yo Allah labbinana dendangal karabo koobe e marbe e yambe shahidi fop hara ko fi Allah wona e wadirede yalla woddinte golleji meden di yingo e nani nani yalla wadu hara ko fi mekko petto wonde wadirde wa akhira bi darni rahande yawtere ne hondum hiden toro yaltubim fu mo beyo toro mo beyo wakkilo eto wada initiative ha musibe meden fop ka meden hodo mangum fu bolonda on fu musidangal fu mo be heba ko kumburi e fandude ko wiyete ko sunna kati sitay an amara ko itta lerdi marbe ben fino be itira sa mara ko huntina lerdi marbe ben fino be huntinira organiza ha haramo be wawa hewude hay sitay ko poti goto sukkar madum poti goto nebban madum ko kumfandi o kumfandi ko ondigi huntora kalewru suma yedo mitoriki Allah subhanahu wa ta'ala kala waddo wondo sabu ma ittudo jawli mudum ha goddo wawi huntade hara ko kanko ni sabu on yo Allah nyammino mo ka nyamo ne laado sallallahu alayhi wa sallam yo Allah nyammino mo ka aljanna burdo towdi hara ko firdausil a'la Allah holli en fuddo de lewru suma yendo yo Allah hollu en gadi timmode ne yo Allah okore en fere e fira e dole e kellal fi wawugol horugol sen wawi sen hori kadi yo jaban en toriki Allah nawnu ben fop yo Allah ni kimbe be sukabe mede wombe hore laawi faale lumbugol ga yo Allah lumbimbe yo Allah reenube yo Allah hiwbe yo Allah hondandube e dendangal musibe wonbe hore laawi bandiraabe e sukaabe neenyiraabe e baabiraabe mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sonja ko woni gonga leedi meede lagine yo Allah ittan en sonja o ala wawdo ittude on sonja si wona kanko Allah o yoni ittowo yo Allah ittan en harano yaawi no newi ko alda wo kadi e sonja hebbugol yidja ya rabbal alamin mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala mo yereji ko Allah hon wadi ko ngender dule rusuma ye yo Allah wadi gebal meden enen e be ngureji meden e dendangal mo meden insha Allah haray en jango sitay jon jango jabi insha Allah a partir de l'heure hombo a partir de 17h insha Allah wa jazakumullahu khairan ko wonno ka bawo camera hon modon do ka page meden Facebook lawol gisal do ko musiddo modon Abdallah Diallo Brixel wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.